Assalamu alaikum bandiraabe hettiyankobe yewi yankobe yaw Pindi TV bismillah maniro bindu jaynde le mon non dañir ton dum subaka fof do e Pindi TV amin dañi kadi weltare huccide modon o do subaka aljuma ko wadde on ziyartan kala do gondon e kala do kedirdon o don gondi hen bani monde Baysata Ndiaye ne wonde banu gorko Amadou Moussa bismillah ma Amadou Bani Baysata Ndiaye mbeden di ka kemanide pour yari masali ko jina wala non tigi wal ma la parane hande non tigi ma min ja inshallah do don mi salminima en calmini yebi yankobe ayaw Pindi TV wonbe der leedi Senegal ha e tiagal leedi on biyama aljuma mojo malado ko non tan bawti wirude bi wadde ne wayn tan tobernde burar hen mantinade koko mbiden ko udditgol juma masalikul jinan non tigi dum buri hen tinktude hande udditgol juma masalikul jinan ma ganda gila bami mahede boyi men ngartu hen e gasirde robindu jaynde li meden Amadou Moussa en puddo reyla ko tidia tigi den don jaynde ari tigi ko e gudditgol o don juma mawdo wala mbien ni juma burdo mawnude e bangi afrique bangi hirnangi dum sabi non jaynde wi ina wayno dakar kay joni jono wonti gal e hono Serigne Touba dum sabi non jaynde kadi wari ha joni ko wite hono portrait manam tan natal o mo ganda ko khalifa Serigne Muntaha Mbacke ina tawe e page 3 e jaynde witende quotidien le quotidien kona dum ko jaynde arti e sunare meme de tonto lady France en gandi ko bitedo Jacques Chirac kam tigi hauri e lajal tonto lady France kono tan jaynde holiti ko horebe leedele Afrique kanyimen joni jono nanango ya yimbe munen e goddum ko tawete e jaynde quotidien le quotidien ko ko yuti ko e formation ko wite joni jono to bangi agentji de l'etat sabi non modelidi di Macky Sall holiti wonde e yiddi mudum tan ina wayno ko danje yimbe be ganda be ko mantinibe e fanno enquête nden jaynde ari ko e gudditgol juma mawro do e Dakar masalikul jinan jaynde non wi ina wayno ko magal tan woni e wadde do e Dakar ko adi magal mongal tonto Touba le témoin nden don jaynde ha joni ko hen arti ko yuti ko e gol don gudditgol juma masalikul jinan dum sabi non jaynde wi ina wayno ko jere jeuf Serigne Touba woni tan ko jaynde tigi dawri odo subaka kono tan de arti e ha joni chimtol golle on don juma tiagal dubi jeedidi kon don juma ina golle ko batti e 25 milliards ko peje meden CFA woni ko wada hen tigi ko na dum ko kadi ko khalif general de mouride kanyum tigi ardo wata tigi odo ceremonie hande bien on don evenement ko na dum ko buri hen mantinade ma tigi yi hen e odo nyaroma hande no jande wiri ma potral tigi historique ye hakkude mo ganda ko Abdoulaye Wade e president Macky Sall ko na dum ko non ko litama wonde ko ujunnaaji ujunnaaji tawi tigi ko yimbe almube wonbe e lawol mouride nangi lawol ina pay tonto masalikul jinan sud quotidien nden jaynde wayli sawru mbagu aissatu nden don ari ko yuti ko e dialog politique gonda yade o do sa dum sabi non de wadi ko namdal mbele kay ko tobbe ciertude serdi be do wala ala won ko wite blocage lombi hakkune mabbe ko way wonde fof kam en tout cas ko tobber ne ganda de ne addi joni jono jibor hakkune mabbe woni ko wite hono processus electoral kona dum ko non majorite o kanyum e no jaynde wiri e kanyum tan joni jono woni tan e wadde ko wite ko hono fausse le jeu no jaynde wiri kon tan goddo ciuden ko gol wite ko docteur hono Maurice Sadiq John o holiti wonde o do dialogue mo politique ina wayn tan ala fof ko tekkiri woni dum sona funti tawi non on don funti do wi dum ko hore leedi ndi hore president Macky Sall direct info nden jaynde hokki kongudi eudo subaka hande ko directeur général hono Aboubakar Sadiq Bey mo ganda kam ardi port autonome de Dakar kanko tan joni jono windi tobe mantinede de o teski e on don port mo ardi dum don non gile 2018 hitane de o ari o holiti wonde ina wayno abe bersi ko tolni e milliardoji didi e ko preje meden hono CFA omo yero non wala mbien omo namdo holkay société nationale tay kay ko 100% lamugo wambi holko wadi holno ko be mbadi ko woni tan wersude ko tolni e milliardoji didi e ko preje CFA ko wahe woni fuf non e wiide mako tiagal geggol gol ene wayna tan odo saha a port mo ardio ina tan wuri ngundam mantini dam jaynde cioftal balli estat jaynde estat kanyum haali ko yuti ko e cioftal balli hono kono kadi ko football potiral leydi Brésil e dowla Senegal ko sappo lewru octobre tonto Singapour o mo ganda ko goto bibbe Senegal nabe hay tawi soato noddede ko Habib Diallo joni joni kay
ene jogi tigi damaawu wawde no dede ngal don potiral sabu jaynde wi ene wayno o saha mo kalten kanko buri o ganda ko Musa Konate darade ko non ne kadi e mbay nya ko non ne kadi e mbay janya ko na dum ko non biteedo joni jono bido Senegal naajo goddo tay ko jettaado ja tonto Rems Marco no do bi hakkunde mabbe Paris Saint-Germain yidde mako tan kanko ne ko joonde ekip ngindijo leedi men Senegal jaynde lamba suñu lamba anden jaynde ko den guddirtene o do subaka hande jaynde subi ko hokkude kongol no mo ganda ko sa ties goto bibbe hono dubales jaynde non wi wala mbien kanko mo ganda ko hono sa ties o reti wonde o do saha mo woni o mawni dum non kanko o fodani ha yi neddo goro ina babana mo pellital karko mo wadde hen ko kanko tigi ina wayno bamanta hore makko pellital so tawi joni jono ko hawrude yakini junior wala ni e wobbe wabe non kono kam reng reng joni jono wonani e plan makko o suti hen ko ngudi goddi wi demo on don e kol mo ganda ko dubales ko inde tan heddi e o do saha gasi hala non tigi amadou gasi khala bi cer e cioftal balli wadde non en payaton to mazalikul jinan ene anda hande woni uditir gol gol woni aljuma no gasi jeedidi e lewru septembre woni non nyalawma mawdo hande e bangal l'islam do der leydi meden senegal ko ganda woni juma mawdo jeya ko buri mawnude e jumaaji e bangal afrique de l'ouest dum don jewtindama ko mahama te amadou ko buri hen wadde fayde woni ko goto fof wadi hen participation mudum adu be mbadi jungoy fandu moni fo addi participation mum ha ko wayni wawi darnede hande laamu addi kay bangal mudum kanyum ne ballal mudum kono kadi goto fof gilay nogas ha temedere ha ujunnaaji ha millionji amudu ha ko wayni wawi dartade aissata fof ne wayno tekirondi ko pamundiral gaga dine woni pamundiral nan don sabu ne fo en gandi communauté mouride ko yimbe be ganduda be jogibe fimde kadi be njabi ardede ko non birten dum sabu so tawi khalifa yamiri mbaden dum don sandari don libbi didi don hitande tawata ko fof darima sandari wodo juma mo ganduda ko juma burdo mawnude do e afrique bangi hirnangi juma kadi mo ganduda en wada e modum ko preje ko batti en 20 milliards e der dubi jeedidi mahe daro handen uddita en udditene wayno ko victoire ko non kadi to bangi l'islam ko non kadi ko victoire to bangi on don communauté mo ganduda ko communauté nangundirdo ko yiru mo ganduda kala communauté gondo e Senegal gondo e Afrique ene foti be nyembudi no feewi to bangi fimde de be jogi to bangi usi jabde ardede de be jogi ne tawno kala ko jida e aduna ne wadi gardido kala ko jida e aduna ene wadi usi ko rewi hen donc non ko exemple à suivre non birten dum kono kadi ko juma mo ganduda o sandari o sandari nokko do lombido sabo woni ko Dakar donc non ko hebde odo superficie mo ganduda ko jaaju darna do odo juma mo ganduda ko juma jogi do fayide to bangi mbaaji jogido fayide to bangi ha joni mbien gollal dum don non ko huni vraiment ko victoire l'islam kadi en joni vraiment yimbe be woni tarikh haddi fof arabi ton be sabu en ji wona tan ha joni ardibe dine be wala labi di ngarton en ji haybe be ganda ko ardibe dine chrétien do en de leydi senegal ji ton ngam wadde féliciter khalifa kono kadi ngam ha joni tindude sembe hono be ganda be ko mouride nabe non tigi hollide tan to bangal dine der leydi meden ala ko ganda yete ine herja hen ko jam tan woni hakkunde mobbe woni catholique woni juldo dum don non ine jewtinda e der senegal ine jeya ko dumi do jam e dew dum don amadou kadi ina be ngobbe be kadan tan don kambe sabu be bi ko woni fandare mobbe do joni ko made université mawdo tontu touba te o don université yiyama no juma wo wadi ha darini ma université wo daro de don fandare kadi be ganda be payi hen ina sikkatan kadi ma min jodo kadi ha min darto amin kala hala kadi inauguration université o don sabu ina anda koyde mo bini tidi do so wiyama yi njaltinen hay goto danta hen mijo mone fo ittat mbudu mudum wada hen te ko dum don wadi fayda amadou ko bimi ko tan sen so jungoy fandu wadda matan
wonar ko ganda ko ural en hollir tan aysa ta dandi eden key nan dani wiye neddo so tawi a forani jorade ar hofo juudi biya mbi defade laam wala mbi defade leedi ni ko fuli wadande mi kono ala jeewan ko mbawda wadande leedi ndi sabu neddo fof gardo hen en di leedi wala jibinaado ene wayne won ko ar jogi mission mo podda wadande leedi ndi en hollir tan vraiment neddo fimde a haale joni juma o en kali aussi université o eden ngandi so tawi wiyama tan baden goor fof ko jogino ko warat ko ala ko kadi aussi eto ha waawo danje ko wadi hen donc non ko yidde wadde vraiment jungu mudum e bamtaare leedi ndi yidde wadde jungu mudum e bamtaare aussi kambe communauté mo be kedi on non tigi wana mursebe tan nodda ton sabu hande kikide hadratul juma ma dañ ton to mazalikul jinan bandiraabe ko do min guddirta rubindu jaynde li meden tottire won tan aadi sallahu lamdo jabi altini e jarnude won no fi commentaire uji modon eno badirton eme odo video wala emission modon on jaaramu no fewi aissata ndjay wonno e amadou moussa an e ballal chat e ndey fatou massali